cukalel ko jawdol wodo woppu dudoya saka majja widoya so nyangi songe dudori berjat jibinori sordinam majjori tilfo damuwol hoccere wiyete ko yantere soko mburtuma bota so wiline nafata taw barke ma heɓata cukalel ko gesel a remat ndena ha ɓenda coñiya lappani ƴaroɗa daña ceeri ñama cukalel nde ɗum jikkuji moƴƴin janggimmo deftere diineji ɓinema fergoji gurema askoji endam yo andu ɗum law jikkuji annabi hadisaji annabi qur'ana deftere yo reen ɗum ɓuuri yimre abou mamadou ba jabbal pular sawdo basir amadou bama karamadou legal duɗal gayna Jadi jarama basirama tijja